assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande meɗen eɗen gandi kam en kollama wonde masɗe ɗe koɗe keewi foof ɗe ɓurani nayyi mi hollino on portal dow ko a mi hollino on portal less gotal ko i tural gotal ko u kowal e sidda ko a windande rewde hen nde kollum on porta ɗiɗi dow ko an ɗiɗi less ko in turo ɗiɗi dow ko on kollu on mbiyon an in on gadomo bawo mbi ban bin bun joni noon garen mbaɗen ko wiyete polle mbatten joni ha gandon e foɗirte ha joni yaltata ɗo bisimillah jehen alluwal gadden ko jiɗɗen jangguinde ko joni garen guitten ɗo ɗum ɗo yalta haadema jiiɓade gusten ɗo goto ay gusten ɗo goto ay ayde gasi guitten oɗo guitten oɗo joni noon guitten oɗo guitten ɗo garani gusten ɗo gotal gasi guitten oɗo ay joni ustima wadde joni portal dow wonti gotal ko a won ɗon portal less wonti gotal ko i woni ɗon ayide tural ngal wonti gotal ko u woni ɗon ay allif oɗo allif mbaɗa ɗo itta oɗo tiguinte dow makko mbaɗa ga tiguinte o ga bange ni mbiya a e allif o de poɗɗirɗamo ay ɗo nde potande ɓeyɗa ko a goɗɗo mbiɗa a anne ko allif ɓeyduɗa mbiɗa a faɓi on de ɗone wonɗo ko i fooɗani ay ɗo ko i fooɗani no jiɗɗa fodde i o mbaɗɗa ɗo ko yanara mbiɗa i ay ɗo no ɓeyɗa ko i goɗɗo ɗo nde mbawɗa wiide i ayide a faami ɗo ko u wonɗo ɗo ko u fooɗani no yiɗɗa fodde nde mbaɗa ɗo wow mbiɗa u ɗo no jiɗɗa fodde mbaɗɗani mbiɗa u gasi wadde paamano moƴƴi portal dow foɗirte ko allif walla foɗire allif jowiɗo walla foɗire allif taƴƴo portal no wona dow muɗum portal ngal ko dow wonata so woni portal less foɗirte ko jubur ya foɗirte walla foɗire yanara walla foɗire yorit gasi to bange tural ngal ɗo
sena fooɗa fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo gasi ma janngoy noon ko wiyete ni ngel ɗo toɓɓel ni ene wiye bee walla ne walla see fooɗirte ko yanara ni alif joyi fo dow muɗum walla juburiya so woni ɗo ni jiya waɗa ɗo alif dow muɗum ko wayto ko ga ummori hakkude wadde mbaɗa hakkude he juburiya alif joyi dow muɗum ɗo woni poolle ɗo tan mbawata andude ko fooɗirte ko no wayi joni noon garen pooɗen baawo ay ba wonno ko gooto oɗo alif jowiɗo addi ha mbiɗa baa ay wonno ko ɗo ay ko a wonno ɓeyɗa a gooto woni a wadde ɗo mbiɗa ko baa wadde ɓeydiɗa ɗo a mbawɗa wiide baa ay ko a oɗo wadde ko pottal ngal ɗo e allif o ndendi woni a pottal ngal ɗo ko a ngal ɗo ko a ɗum saabi oɗo a noon ko garɗo foodde ɗum saabi mbiɗa a wadde ɗo mbiɗama baa sa itti allif o tan mbiya ba mbasa fodde ba allif o so woni hen mbiyata ko baa so ni mbaɗa ɗiɗi dow ni mbiyata ko ban a fota ko ban fooɗani itta noon oɗo ittamu nde mbawa wiide baa sella ay ɗo ko bi fooɗani saɗa fooɗa waɗa hen yanara yeeso muɗum ay oɗo ko bi ko oɗo woni porgal ngal ha mbawɗa wiide bii ay ɗo ko bi fooɗani no jiɗɗa fodde ɓeydiɗa ko i mbaɗɗani keɓɗa bii ɗone ko oɗo i rokkuma wawde fodde anne ko oɗo yanara rokkuma wawde fodde ngal ɗo portal less wadde mbiya bii ɗo ko bu wonno ko gootal a itti gootal ngal heddinima gootal a wonno ko bu ka pooɗo o waɗɗo wow taƴƴo o ay mbiya boo ay ko wow oɗo rokkuma fodde mbiya boo ay ɗo ko bu o fooɗani ɓeydiɗa u goɗɗo sara makko tan mbiɗa buu ay ayde a tampani a loraki jangde ma ena yaawa jangde ko cudol wadde hankadi a andi kala ko wiyete porgal a ɗo a andi kala ko wiyete porgal i ɗo a andi kala ko wiyete porgal u ɗo a andi ko wiyete porgal wata walle arne waddu he geɗe baɗe noon ɗeɗo tan pooɗirte ɗum mbasa woɗɗin haqqille ma o aɗa jiiɓa jangde ma taw ko jangata ko ne weeɓi nde wonno ka anda ko saɗirte no feewi saɗirte cikkama taw ko jangata ko hunde sattude taw sattani ene weeɓi ɗo tan sa faami ɗo tan ene wayno ɗo tan alluwal ma gadanal ngal e ɗimmal ngal tataɓal ngal hankadi a andi masɗe ɗe fof lawol gotol seɗen jangguinira hankadi noon ma weɓe ma kono noon ko sarɗi sa ɗiggini no mbirumami
jangde nde ko teskuya namdoto wona tan wiide a i u ba bi buɗe wuldene wulla ala ka a janngat teskuya ma wona ko kalantumami ko aɗa faamiran noon aɗa yaran noon so ɓooyi tan jiya mbatta janggande ho e deftere nde alkule janngudaɗe ko masɗe natata hen janngo a hollama gotal ngal ko pottal dow ko a les ko i tural ko u kowal e sidda ko a gaddumi ɗiɗi ƴettumi pirtumi gotal ngal dow ngal mbaɗanmami ɗiɗi ha ganda gotal ngal ko a ɗimma ngal ko an ko na wondata pottal dow ngal wadde hen a e na pottal les ngal ɗiɗi ko i mbatta ha ngayna ɓeyda hen na tural ngal u mbatta ha ngayna ɓeyda hen na ne mbawa wiide an in un ɗo noon hande ko gotal gotal won ɗo ha ganda gotal ngal ne fuɗirte pottal dow gotal sena fooɗa fuɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo pottal les sena fooɗa foɗirte ko juburiya walla yanara walla yurid tural sena fooɗa foɗirte ko wow walla wow taƴƴo toɓɓel ngel sena fooɗa foɗirte ko yanara pawa e dow allif jowiɗo tawra ko hakkunde o woni ko wayno fiineeri jahannama ay fiineeri jahannama geɗe mbaɗe noon joni wadde mbatta ko juburiya hakkude ɗo lesto alif jowiɗo ɓenna tawɗama noon koye sara ko wayno muuse waddu he agne geɗe mbaɗe noon ko sara o woni ko yanara mbatta ha gayna pawa e dow mo allif jowiɗo on saaha tan o taskoroɗa ɗo so ɗiggi en certi e ko wiyete masgal gotal gotal en certi ko ɗiɗi en certi ko heddi ko ɗon ko garen natiren sidda kollen sidda no wayata beele kadi ɗum kadi weɓanma wona waɗe ɗum waɗe banggue ɗum kadi heeda banggue ɗum kadi heeda banggue sidda no famorto heddi tawde on kollama gotal gotal no famorto ɗiɗi no famorto polle no famorto heddi ko sidda on waɗe banggue paami kadi teskuyema noon yo wonno moƴƴi kalɗo mbiyeɗa podgal andu yaataw kowal walla sidda ala yeeso muɗum ɗum ɗo so wuƴe tan nantata fodde kala mbiyeɗa podgal yeeso muɗum nan toon ko wiyete kowal hayti fodde ko woni wiide wastahfiruhu innahu kana tawaban ay wastahfiruhu a wiyata wastahfiruhu hayde siddo o ko wiide wa amilu salihati a wiyata wa amilu salihati ihdina sirata a wiyata ihdina siddo gonɗo e saaridu o hanma fodde ihdina sirata mbiyataga a wiyata ihdina ay wala dalina a wiyata wala dalina lawne fonno ko sidda gonɗo e daareedu o hanma wiide wala dalina no mbiyata wala dallin ay gasi wadde kool e sidda ko jangdata ko to tan no yeeso kool sidda tan andu ko fota ko mayat atatan ɓenna jahaju maɗa mbaɓiɗon de ne fof men garoy hen so haaji Allah o tan himmima tan ɗo garen payen jooɗorde kadi kalen seeɗa muddel bisimillah ay ɗo woni portal dow ɗo woni portal less ɗo woni tural mi habri noon portal dow woni a portal less woni i tural woni o joni hande umminen ko ha gandane foɗirte ay tiguinte e allif ko gotum tiguinte o
so waɗi allif yeeso mum tan wiyete ko a ay no pulaar ni a ay allif o moni ay tiginte o ene wonde makko ko i wonno gooto kono ko yanara oɗo addi ha mbiɗa i ay nani i ngal ɗo tural gotal ngal wonno ko u kodi ha wiya u ko oɗo wo gonɗo yeeso makko o addi mbiɗa u ay nani ay u ayde ɗo wonno ko ba goto allif joyɗo oɗo altaƴoɗo oɗo allif taƴƴo poɗirɗamo mbiɗa ba ay ɗo ay ba ay a wadde ko ba mbiyata nani ay nani ay ba ɗo ko pottel gotol ngel woni a goɗɗo woni a goɗɗo o wiya a wadda ko a fawaɗo wiya ba ɗo wiya ba ay ɗo ko bi wonno ko yanaro o addi wiya bi wadde a faami ɗo woni bi ay bi nani bi ay ɗo ko bu ko wowo waɗi bo anan ɗo mbiya bo gasi ɗo tan paamata teskoyma hono ɗo no moƴƴi ɗo noon paamirta ko fooɗete ko ne fooɗirte pottal dow sene fooɗa fooɗirte ko allif walla allif jowiiɗo walla allif taƴƴo gasi pottal less sone fooɗa fooɗirte ko juburi yaa walla yanara walla wirt gasi tural sone fooɗa fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo ngel ɗo toɓɓel sene fooɗa fooɗirte ko yanara allif juuɗi so woni sara bindol hakkunde bindol noon ko ni mbatta ko juburiya allif joyi dow muɗum woni e waɗa ɗo ko a koko fooɗi ɗo ko i koko fooɗi ɗo ko u koko fooɗi ɗo ko e koko fooɗi ni qur'ana arab masirta fooɗirta gasi hankadi en timmini ngoɗo heblo hedde ko natan heblo no mbaɗ gandirta siddan siddirta on paami ɗon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajitoɗo janggon ɗigga ɗum ɗo noon woni numéro ganduɗa so tawi a ari a ronki dañde lawol nde waɗa ha jettoɗa kam a wadde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o gara kala indema yettode ma ka ƴuɗo nadde min nannuma sarɗiji kalanɗa ɗi beelima naata eɗe gacca ndeƴa wassalam ko musidɗo mboɗon guiɗo mon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam